بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، صلاة يرفع الله بها الهمة ويكشف بها الغمة ويعز بذكرها الدين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله آجله وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Hande ñalawmare salasa nogas e go'ore lewru ramadana hijra annabi meɗen muhammadu sallllahu alayhi wa sallama diga makka yahugo madina ujunere e temeɗɗe nayyi e capanɗe nayyi e jeeɗiɗi yaadore be sappore lewru tatabru miladiya deñego annabi isa ujune ɗiɗi e nogas e jeego. En ɗon nder fassirgo deftere Allah teddunde, en ɗon ha nder surol bakara, en umiran do ayare alladhina yunfiquna amwalahum billayli wannahari. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. جزراوي الذين بين ينفقون صدقوا أموالهم جولة مبه بالليل جمع والنهار نلوما سرا دون وانجي سرا دون سودي وعلانية إن وانجي أجرهم براج مبه فلهم دودن عند ربهم هاجهم إليه ولا خوف عليهم كهل فولا دو مبه ولا هم يحزنون بلا تاكبوا بدسونا. آية ردو دواري nde ɗo timminra ayaje holluɗe haala sadakaji ɗi wajibe be sadakaji ɗan wu'u fu. Woɓɓe nder modiɓɓe ɓe wi ayare ɗo nde jippi musamman ha ɗo sahabojo annabijo sallllahu alayhi wa sallama sayyidina ali, hanko on wakkati o ɗon nder ɓilla sey Allah hokkimo dirhammeje 4. dirhammeje 4 ɗo sey o hoosi woore o satki nde jemma, nde weeti fajiri be nange o satki woore, nden o lori o hoosi woore o suuɗi sadaka man o waɗi, o lori o hoosi naɓre bo o wanyini sadaka man o waɗi. Sey jamira jippini ayare ɗo dow maako alladhina yunfiquna amwalahum billayli wannahari sirran wa alaniyatan falahum ajruhum inda rabbihim. Woɓɓe bo yehi ɓe mbi ayare man nde jippi dow sahabojo goɗɗo feere on gaɗɗo banni, amma na ɗum sayidna ali ba. Woɓɓe feere bo wi ayare man ɗo nde jippi dow dabbaji darneteɗi ribaɗu fi sabilillahi pucci be ko ñamnata ɗi. Woɓɓe ɗo ñamnaɗi jemma, woɓɓe ɗo ñamnaɗi nange, woɓɓe ɗo ñamnaɗi dow no wangi, woɓɓe ɗo ñamnaɗi dow no suuɗi, mana pucci wurtinteɗi ɗi darne hari baɗo kanji ɗo ɗi dillan kono fi sabilillahi. Woɓɓe bi dow alafu maji on ayare ma jippi. To amma nayaɓol ɗo sappa ayare man nde jippi ha deydey kala no wajhu
sadaka yaaliri dow wajhuji nayi ɗo fuu, ko jemma, ko nyalawma, ko suuɗuki, ko wanguki, to yiɗi dow sahabo en limtaɓe ɗo, to yiɗi dow kujeji innaɗi ɗo, to yiɗi bo dow kala mo waɗi sadaka muɗum ɗo wangiri ko ɗo suuɗini fuu, ko kuma waɗi sadakaji man dow no o jemma ko nange fuu, no wajhu sadaka waɗiri fuu, ayare ɗo o nasti nder maare. No wajhuji nayi ayi irum maare ɗon ha suraji les to: alladhina yatluna kitaba allahi wa aqamu ssalata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur. Irum mare nde ɗo solna sadaka waɗete ka dow sirri ko sadaka waɗete ka dow wanginki. ayare nde jangi keña wangitinino irum maka: in tukfu sadakati fa ni'ma hiya, in tubdu sadakati fa ni'ma hiya. to on wangini sadaka madalla, wa in tukfuha tutul fuqara fa huwa khairun lakum. to bo on suuɗan ka hokka ka talaka en kanjum ɓurani on. ayi hoosi wajhuji may ɗiɗi fu waɗɗo. to kanjum waɗi ayre ɗo mana mare saawi dow kala waɗɗo sadaka dow wajhuji nayi ɗo fuu, falahum ajruhum inda rabbihim, baraji maɓɓe ɗon ha jawmiɓe. mana dedei baraji sadakaji ɗi ɓe ngaɗi ɗo ɗiɗo ha Allah, Allah bo ɗo sigani ɓe. fala kawfun alayhim, kulol wala dow maɓɓe. kulol kanjum on hunugo hunde warore. wala hum yahzanun, ɓe laataki bo ɓe ɗo suna. suno bo kanjum on hunde nde saali. ayare man to en laari jumla mare nde fuu nde wajjuji sadakaji nayi. to goɗɗo o waɗi ɗiɗi nayi pat o timmidi ha sadaka, to bo o waddi wajhu gotol nder wajhuji nayi may ɗo o heɓi jussu ha nder sadaka. amma ɓe fuu maɓɓe ɓe hawti ha falahum ajrun inda rabbihim wala kawfun alayhim wala hum yahzanun. Allah waɗi nder maɓɓe. Naam. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس، ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس، ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. جبراوي الذين بين يأكلون نيامو الربا ربا لا يقومون بأمتاكو إلا كوينا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. فأنا أون بين أمو ɓe nandata ba ɓe sheɗanu ko ɓe ginnawol meemi ko kuma ginnawol famñinta ɗum daga to memande muɗum. zalika bolla ɗum ɗo bi annahum ngam hamɓe kaluɓe mbi innamal bayu andu shoggu mislu riba ɗo wayi bana riba. wa ahalla llahu lbaya, jomirawo danni shoggu, wa harrama o harmini a riba riba. faman jaahu faman komoy maw'izatun waazu jaahu waranimo min rabbihi ibgo e jawmi ko fantaha o hempiɗi falahu ma salafa ko ɓeɗi ɗo wodanimo. oman aada komoy lorti fa ulaika ɓeɗo ɗo ashabu neri ɗum yimɓe yiite hum hamɓe khaliduna ɓe dumoɓe fiha ha nder maje. ayare ɗo nde wari ɓawo ayaje gadduɗe haala sadakaji ɗi wajibi ɓe ɗiɗo ɗan wu'u fu. ayaje 14 en sali kanji ɗe wari ɗe yusɓi sadakaji no warete, ɗe solni ɗum, ɗe holli fablu muɗum, ɓe waddi bo wajhuji no sadakaji waɗire ɗi laata ɗi jaɓaɗi.
e waddi bo wajhuji sadakaji no waɗirte ɗi laata ɗi waɗaka ɗe jaɓaka. Sey jomirawo lori waddini en ayaje e yusɓanta en nisamu jusɓuɗi jawdi no heɓorte. Kanjum on ayare nde waddi nisamul iktisadi, noyi goɗɗo marirta hunde o mara jawdi nden o waɗa sadaka man. Ay sei to goɗɗo ɗo mari on nden waɗata, mo wala waɗata ko to jotta ka noyi on marirta jawdi man ndi laata bo ndi dagiindi. Sei o waddi ayare ɗo be ayaje tokkoje. Alladhina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yatakabbalu shaytanu min almasi. Allazina ɓen yakuluna ñamoɓe. Jomirawo waddi haala riba ɗo be ñamande ngam ngayatu majum laarete. ɗum on ni ngayatu to goɗɗo mari ceede ngayatu ma ko o ñamaɗe ko to kanjum waɗi jomirawo se waddi riba ɗum hunde jaɓetende jaɓugo on ko waɗetende waɗugo on hakkunde filuji be cogguji be ñamale. Amma jomirawo se wi alladina yakuluna, wato waɗo ɗum pat waɗi bana oɗo ñama ɗum on. Alladina yakuluna riba, hamɓe araɓɓe ɓe laati hedde ko islam wara ba en famdintaga yimɓe ko ndey ɓe yimɓe on sikloriɓe be filuji. nde ɓe laati ɓeɗo siklori be filuji ɗo, ayi ha filu totton sooda sorata waɗata, ha filu bo totton ñamale waɗata. To se laati hamɓe araɓɓe ɓe ɗon gaɗa ñamale, nder ñamale man se ɓe gaɗana ɗe riba. Kalimol riba tawon kalimol man ngol windirama alifi, riba be alifi ngol ɗo windire bo wawu ngam laarugo mo baari'i magol. Raba yarbu, woɓe feere wi'a ko watta ɓe mbi'a riba karamta ɗo ribaw ngam dalila kalimol man ngol hoosama diga ha yimɓe hiyara ha maɓɓe araɓe andi ɓe ekkiti bindol, ngam araɓe jaziratul arab ɓe andano bindol, ngam laatike ɓe yimɓe on ummadinko en ɗuɗɗum maɓɓe fuu. Nden bo hadaraji gaɗɗi waddi bindi bo ɗi famɗiti ko ɗi wili warti wala ɓe andi bindol sei yimɓe hiyara bo ɓe ɗon windira be luga wi'ete ka nabaɗinkoha. Luga nabatiya bo ha maɓɓe riba no woni be wawu ɓe windirta, kanjum on yimɓe men wi'ata ribawɗo be wawu kongol ɗo. Kanjum waɗi jomirawo wiyata alladina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladi yatakabbadu shaytanu min almasi. Ko woni fassara kalimor riba ɓe daari on raba yarbu. Nden ayaje riba ɓe wari dow none tati ha qur'anu. Arande ayare wari tindini hamɓe heferɓe makka kuugal maɓɓe ɓe ɗo suklori ñamugo riba ha nanta suratu rumi to ha jomirawo wiyata fala yarbu inda allahi fama atatum min riban liturbu fi amwali nnasi fala yarbu inda allah fama atatum min riban liturbu min amwali nnasi fala yarbu inda allahi. Ay ko on hokkata jawle ngam on heɓa riba hay yimɓe ɗo kañum ɗum laataki ɗum riba on ha Allah. Ay haɗɗo jomirawo arti felugo ka. To amma kiita riba timmudu ka wara nasurol ali imrana ha ayare jomirawo wiyata ya allazina amanu la taqulu riba adafan mudafa wattaqullaha la'allakum turhamuna. Ta ñame riba yoga dow yoga mana geɓe dow geɓe. To ayare man to toon watta tafsilu dede no riba woni. Amma ayare ɗo kayre nde wari nde ɗo wolwana heferɓe makka tan, nde ɗo wanginana ɓe. Woɓɓe feere nder moɗi ɓe tafsir ɓe ɓe mbi'a allazina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu allazina yatakabbadu shaytanu min almasi. Nde ɗo wolwana heferɓe makka on, nde ɗo waɗana araɓɓe bo julɓe madina bo hannun ka may sanda, mana nde ɗo sappa ɓe riba fatanmi harminego ko kuma harminama. To hamɓe yimɓe makka ɓe laati filuji maɓɓe ɓe ɗon waɗa riba ha majum. Nder none no ɓe watta riba, goɗɗo sei hokkama ñamande, to hokkima ñamande se o hokkatama ñamande ɗo sei to a ɓilanan mo hunde feere ha dow man. To hokkima temerre to sei a wartira temerre be sappo, amma sei o arta o jaɓa sappo man sei o hokke temerre. A itta sappo a hokka mo, ko kuma temerre on o hokkete sei o itta 90 o hokkama sappo ka jeemako on, amma temerre a wartirta.
ɗo banni woɓɓe warata, woɓɓe bo ɓe ittan nyamande ɓe hokkama dow sarti. To ɓe itti nyamande ɓe hokkima dow sarti, to sarti man ciki a wartira, to sarti man cikai bo sai a hokka riba a ɓeddanamo. Mana to on gaɗi sarti nyande sappo to ciki a wartiremo temerre sai a hokka mo sappore. To sappore ɗo ɗum riba je nyalɗe on ɗo ɓeddana nyalɗe sappo. On ɗon jaha banni to hakkile ha seede man ɗe sowa ko'e maje a ɓafan muda a fatan. ɗo kanjum hamɓe on ɓe laati ɓe ɗo waɗa banni ara ɓe ha cogguji maɓɓe. Non bo ha nder nyamundaji ɓe ɗo gaɗa riba, ɗo ɓe gadda taso ɓe jaɓa ɗo tasa ɗiɗi, ko kuma ɓe adda ɗo tasa tati ɓe hosa ɗo taso e ko nandi e maji. Non bo ɓe adda kangeri kazari ɓe jaɓa riba kaza e ko nandi be majum, kanjum ɓe waɗata. Jabira sai jibbini ayre ɗo alladina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakabbaru shaytan min al-mas. Ay ala riba annabi jaɓe sallallahu alaihi wasallam ha hajjatul wada'i nder wasiyeji ɗi o waɗi, ay nde o ummi o dari o wiyata noyi, ala inna riba jahiliyati, ala inna kulla riba aljahiliyati mawdu'un wa awwalu ridan abawa riba ammi Abbas ibn Abdul Muttalib. O wi kala riba jahiliya pat kaɓe ngaɗanno to ka pat ma ka o wallini ka hajjatul wada ita ene jeenayamre. O wi ka fuu ma ka o wallini ka wala riba je o artinta wallungo bo riba moƴo, riba bappa mako Abbas ibn Abdul Muttalib, bappa mako hanka o arti wallungo diga hande wala riba. To haɗo sai lati nyamande to nde jaɓete kayre tan, to ha a jaɓan ɓeddari ni ko kuma a wartiran be ɓeddari ni nde sotti ha nyamande nde warti riba. To jomirawo sai tindini no ɓe wayi hamɓe, alladina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbatuhu shaytanu min al-mas. Nyamoɓe riba ɗo ɓe ummatako ɗuɗɗum nder moɗi ɓe tafsir fu ɓe mbi ɗo sappano Allah umminirtaɓe nyande dalngal. La yaqumuna ɓe ummatako illa koyina kama yaqumu alladhi yatakhabbatuhu shaytanu min al-mas, bana no on mo famnyinta mo shaytanu memi be ginnawol ko kuma mo ginnawol heɓi. ɗo ɓe fasiri ɗum paɗɗe kamɓe Allah umminan ɓe nyande jarngal, bana no faɗɗo o ummirta, ko kuma bana no ginnaɗo dillirta, ɗo daldalta, ɗo dengdengta, ɗo wolluyta ni Allah umminirta ɓe. Dalila hamɓe araɓe jomiraɗo waɗano misalu be nanta hunde fu be sheɗanu ko be ginnawol ngam laati ɓe ummadunko en. Ha yimɓe ummadunko en woni pat bo, mana yimɓe ɓe anda bindol anda jangirde, a tawan ɓe ɓuri nuɗɗingo irum kujeji ngaybuji banniɗo, ko ginnawol ko sheɗanu ko nandi be majum. A tawa kanjum on laati sa'idu ha ngendam maɓɓe. Kanjum waɗi ko yimoɓe maɓɓe araɓe a tawan caɗɗum ɓe wadda gimiji maɓɓe ɓe gadday haala ginnawol ko ɓe gadday haala paɗɗe ko nandi be majum. En andi Aisha wodi baytol mako ɗon ngol o yimata o wiyata fa tusbihu min ghibbi sira wa ka annaha alamma biha min da'ifil jinni alyaqu. O wi ngeloɓe mako ngaɗo dawa daga to faɓɓande ge'ol ko nde nga wowi dawugo fajiri cuptum ha warta to a yi ngadi ngaɗo yaha ngaɗo famnya ngaɗo daldalta, a wi'a ginnawol on memi nga be paɗɗe muɗum. ɗo en andi bo wa masnunatu zurqin ka an yabi an waliko a yabtuluni wal mashrafiyu mubadi'i wa masnunatu zurqin ka an yabi an wali. ayi sai ɓe ɗo waɗira misalu mana kuri maɓɓe ɗo nandi be nanta ñi'e ginnaji. To sai lati hamɓe ko caafi ginnawol sa'idu ha maɓɓe, kanjum waɗi ko yimowo maɓɓe sai ɓe takkana ɗum ginnawol. To haɗo nden ginnaji mai ɗo wara bo none no en andiri ginnaji ha meɗen fu, ɗo wara dow ginnawol tan goɗɗo fiyan, ɗo wara dow ginnawol tan goɗɗo ɗo wollita, ɗo wara ginnawol tan o wurta yimɓe waɗa inizal o waɗa feere mako, ɗo wara dow ginnawol goɗɗo o dingan faɗɗugo nde ngol wari fu ngol faɗɗamo e ko nandi e majum. Kanjum waɗi jamirawo nde wari ko gollongo haɗɗoma, ayi ko ha Qur'an mo node jamirawo waɗi misalu inna shajarata zaqqum, ayi o wi ɗal'uha ka annaha ru'usu shayaɗini, ɗal'uha ka annaha ru'usu shayaɗini. Jamirawo ɗo sappa ko nandi be man ngam wannaɓe misalu be ko hakkilo maɓɓe famata. Sai jamirawo ɗo tindina nyamoɓe riba no ɓe umminirte nyande darngal. Allah umminan ɓe kalladhi yatakhabbatu shaytanu, takhabbuɗu famnyago ɗum wi'ata. ɗume noni famnyago bo? yaadu ndu wala yisɓundu. goɗɗo o dillani yeeso on sai o dinga dillirgo ɓawo maimako o dillira yeeso en ɗon jiya ɗum ha wikoɓe no ɗum wa'ata.
atawa goɗɗo ndano handi o dillira so oɗo dillira wakkere wakkere nde goo bo oɗo waali so o surɗina hoore makko oɗo dilla on mana sai yi oɗo lada ladugo bana no ngarke hirta koko nandi be majum a tawan ni yaadu mako na ba yaadu marɓe hakkilo ba o waɗan ka famñago on to kañum woni kalla jiya takabbatu cheyɗanu min almasi bana ɗum ginnowol ɓorni ɗum sei ɗo waɗa ɗum ɗo waɗa ka famñago diminta memugo memi hakkilowol muɗum yatakabbatu cheyɗanu ay cheyɗanu ɗum ginnowol on woɓe fasiri haɗo nden almasu bo memande ginnawol mana ginnawol ngol nastata nder goɗɗo ngol canja ɗum hakkilo ko kuma ngol canja ɗum tasarrufu muɗum waɗa o dinga faɗɗago ko kuma o umman o dinga waɗugo famñago ummol mako ni to a laari oɗo ni a andi ɗum ɗume on mana na o nanday be yimɓe ɓiɓɓe adama fuu o konjeli jamira so waɗi misalu maɓɓe o wi alladina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladi yatakhabbatuhu cheyɗanu min almasi ɓe ummitintake ñande dargal mana komo to ummi ha yanande mako haɗɗo nder qurra'u en abdoulah ibn masud en wi riwaya mako ɗon ɓira mako shazza hanko to wari jangugo ayare ɗo no o wiyata alladina yakuluna riba la yaqumuna yawma alqiyamati illa kama yaqumu alladi yatakhabbatuhu cheyɗanu min almasi oɗo wadda kalimol yawma alqiyamati manan ko waɗa ha nanta qur'anure mako ni woni to se jabirawo tindiri en banni la yaqumuna illa kama yaqumu alladi yatakhabbatuhu cheyɗanu min almasi ɗuɗɗum nder jumhur tafsiroɓe fuu ɓe sappiri ummande nden ba'sunde lahira on amma woɓɓe nder modiɓɓe ɓe mbi aa jomirawo ɗo sappa haal maɓɓe ha duniyaru kanjum on bana haalu mustaqimin ma haalu majnuni yaake maɓɓe hamɓe ayniyamoɓe riba to ha riba man ka nangi ɓe al'ada riba to nasti jawdi ittan barka mari marɗo geɗal lahira nami modi ɓe fasinta to goɗo ɗo mari leɗal lahira oɗo ɓatta riba cani mako pat ɗo jiɓa oɗo ɓatta riba barka sei to ndi wari nasti jawdi mako sei barka itta to a laari goɗɗo oɗo ñama riba nden cani mako ɗo ɓoosi ɗo woɗi to ayi ngaliban marɓe jawle hamɓe on marata riba ko hamɓe on waɗoɓe riba to sei a tawa cani maɓɓe ɗo ɓoosi ɗo woɗi kanjum jomirawo wi ta ɓe laara ɓoosugo yaake maɓɓe ɗo ɗum ɗum ɓoosugo on ba no ɓe yi'ata cani maɓɓe ɗo ɓoosi ɗo ɓe ɗo famña on nder ngendam maɓɓe bana no ginnaɗo wancata nder yimɓe noye ginnaɗo woni nder yimɓe nayi hanko ɗo laara yimɓe noni yinnaɓe ko yimɓe bo ɗo laara mon ko noni ginnaɗo to banni ñamori bo woni nder yimɓe woɓɓe nder muhaddisina modi ɓe zamanu ɓe ni ɓe fasiri kalimol ɗo la yaqumuna illa kama yaqumu alladi yatakhabbatuhu cheyɗanu min almasi ɗo ta ɓe laara cani maɓɓe ɗo ɓooshi jawdi maɓɓe ɗo ɓeddadi ɗo yaha ɓe tamman non ka foti ɓooshare jawdi maɓɓe ɗo fotan be ginnawol kap ha maɓɓe zalika bi annahum qalu innama albay'u mislu riba zalika bolla ɗum ɗo bi annahum ngam hamɓe qalu ɓe mbi innama albay'u andu coggu mislu riba ɗo wayi bana riba to haɗɗo ayi ɓe timmini coggu ɓe nandidini ɗum be nanta riba to ɗo coggu wayi coggu a waran a hosa hunde on a yaha a sora nde ngam a heɓa riba ha maare kanjum woni coggu a soda hunde a sora nde se a hosa riba ɓeddari ɗo kanjum woni riba ha maɗa kanjum riba daqiqa ha maɗa to waɗñamoɓe riba karanka bo hamɓe bo ceede on ɓe hosata ɓe siga ko ɓe hokka goɗɗo se to sarti siki goɗɗo mai wartire ceede man se o ɓeddana ɓe to o ɓeddani ɓe kanjum ɗon riba hamɓe haraɓe makka jahiliyen se ɓe mbiyata innamal bay'u mislu riba haɗɗo ɗum mubalaga on ngam haadirno ɓe mbiyano noyno innamal riba mislul bay amma se ɓe wi innamal bay'u mislul riba ay riba kanjum on karam ɗum bay'u coggu bo kanjum on dagi ɗum se ɓe hoosi coggu dagi ɗum ɗo ɓe nanditini ɗum be nanta riba ay bana no luumo wa'i mi sooda hunde am mi sora ngam mi heɓa riba ni mi hosata ceede am bo mi hokka ngam mi heɓa riba ay ɗi fotan kanjum waɗi jomirawo wi la yaqumuna illa kama yaqumu alladi yatakhabbatuhu cheyɗanu min almasi ɗo to haɗɗo se jomirawo wiyata wa ahalla llahu albay'a wa harrama riba Allah harmini Allah danni albay'a coggu soda sora kam heɓa riba Allah danni ɗum wa harrama riba amma o harmini riba bo to haɗɗo se en dara en gaɗa tawakkufu seɗɗa en laara ɗume on woni riba man nden ɗume on waɗi bo Allah harmini ka arande ni nder modiɓe Fakhruddin Razi o wi ko waɗi riba harmi ngam dalila kujeji nayi arande
waɗo riba oɗo heɓa ceede wala iwabu, mana o hosan ceede makko o haɓa goɗɗo ngam goɗɗo o hokka ɗum temere wartana temere be sappo ko temere be nogas ko, to o hokkam ayi goɗɗo man yawan ceede ya waɗa larum ko waɗa haaje muɗum, amma dole wartirinamo goɗɗum feere, nden hanko wala ko o waɗi ceede man kanje tan rimi. ayi ɗo kanjum on go'o, goɗɗo ɗo nyama ceede wala jaggu haman. ɗiɗaɓol kanjum ɗo ɗum fistan nizamu al ittisadu, nanema ɓi adama heɓan ceede dole ma ko seto o yari bone, seto o yehi o feƴƴi hunde diga nokkure feere o jaggana nde, o woɗɗina nde, o hakkilana nde, o hosa nde o yara nokkure feere o sora, seto o waɗi kasbu maako. Nden ma lumo ma seto o wayingo, to o anda lumo takkile to o yehi asar tan o dingata waɗugo, seto o yehi o wowi o andi no ɗum waɗirta, nden o hefta o fuɗɗa nyamugo riba. ayi wodi kasbu ɗon, ɗum nisamu on, jusɗugi on wondi ɗo haɗɗo ni. to goɗɗo warti yimɓe pat ɓe arti ɓe komo waɗi a tefa ceede ma seɗɗa tan a hokka ɗe nyamade dinga nyamugo riba, ayi nisam komo accan fiɗugo. to haɗɗo nisamul ittisadi fu se sankita. nden tataɓol ko Fakhruddin Razi wi, o wi tataɓol bo ɗum ɗo itta enɗam hakkunde himɓe, mana bukaɗo ko nde ɗaɓɓitan nyamande ha marɗo, marɗo bo hanko bo o wallan bukaɗo. to ha riba waɗama ayi tan goɗɗo hagamo ceede ba hagirimo ɗe, nden bo o yoɓama ɗe ba a hagirimo ɗe wala ɓeddari, kañum woni nyamande. ayi kañum ɗo ɗum nisamu nder nisamu enɗam be wallidiral hakkunde ɓiɓɓe adama. to ha riba waɗama ko moye andi to o hagi ceede maako o nyaman riba, mana to o hokki goɗɗo nyamande temere wartanamo temere be sappo ko temere be nogas, o jaɓan o hokka goɗɗo feere mere na mo watta riba na, waɗatako. ayi haɗo waɗum ittan enɗam. nden nayaɓon Fakhruddin Razi wi kanjum to riba jottinama ha nder yimɓe ɗum rontinan talakaku, mana ko ndey marɓe ɗo ɓedda maral on, ɓe wala bo ɗo ɓedda soyɗe on. kanjum on jotta nisamul alami je irta jotta ɗo en fassira karagare ayre man. wartan marɗo ɗo ɓedda marugo, mo wala bo ɗo mari, ngam ko nde maru dada ceede tan, ta ɗo mari dada ceede ma ba dada ceede ma ɗi ɗuɗirta banni riba maɗa bo wartirta. to dada ceede ma ɗuɗina a wawan nokkugo temerre, haya warte hokkan million, diga million a warte hokka million sappo, to million sappo to kala million fu waddante dubu temere kala lewru fu, nayi ɗum ɗo ɓedda yaji gon tan. to dedei jaɓoɓe nyamande ɗo andu bo ceede ɗo to yiɗi ɓe filirde on, to yiɗi ɓe waɗi laru maɓɓe on, dole maɓɓe ɓe tefa hunde feere ɓe wartira riba ɗo. to nden to ɓeddi faɓɓugo riba bo ɗo ɓedda, to sei ɗum yaha ɗum warta ko ndey marɗo ɗo ɓedda marugo, mo wala bo ɗo ɓedda soyde. o fe'ata ha meɗen hande en fassira karagare ayre to Allah yerdi. to ɗo kanjum waɗi hujjaji nayi je Fakhruddin Razi o wi'ata dagay riba waɗa, ngam dalila ɗiɗo wolla nisamuji nayi ɗo. to riba kaɗo wurta nder geɓe tati, ko deke asli maka kanka riba wa halallahu al-bay'a wa harama riba. ha ayare ɗo woɓɓe feere sei mbiyata to laati riba ɗum ribal jahiliyati on, ka nabijo sallallahu alaihi wa sallam o wi kala riba jahiliya fu o wallini, riba o arti wallugo riba bo mako Abbas o wallini ka wala. to riba rammiji ha totton, mana riba waɗatake sei ha ceede tan, riba karam ka waɗata. woɓɓe nder modi weyi ɗo kalimollo, nder maɓɓe Abdullah ibn Abbas woni, nder maɓɓe Abdullah ibn Umar woni, ɓe wi hamɓe riba fa waɗatake sei ha ceede tan, to na ha ceede wala ha riba woni. to luuti ceede kala ko nandi ko heedi ɓawo man ka pat ɗo ka wawan a fila fiɗuma no a yiɗi fu, wala riba totton. amma jumhuru modiɓɓe ɓe mbi aa riba ɗo dillida be zamanu, mana riba ɗo heslita. dalila hujja Sayyidina Umar o wi'ata kana akiru mimma nazala fi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ayatu riba wa tufiya rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa lam yufassirha wa nasamu annana na'lamu riba wallahi la an a'lama riba ahabbu ilayya min an amlika misra wa ma hawlaha wa kuriha. Sayyidina Umar wi ɗon nder ayaje sakiti jippugo ha annabijo sallallahu alaihi wasallam ayaje riba, nden annabijo eggiti bo o fassirayɗe, mana o wanginayɗe. nden way enen nder meɗen oɗo wiya sahaba en annabijo way en ɗo aaƴa en andi fassara ko woni riba. wallahi ngam mi heɓa mi anda riba, mi anda fassara ko woni riba ha nder filuji, ɓuraniyam diminta mi mara ko woni nder leddi Misra be nanta ko taari Misra fu. wakkatiyel ma ko
misra ɓuri jawdi ha nder dawlaji omtaɗi pana nder dawla makko kañum ngallata misra ko warata jawdi jeyde zakkaji ko warata je misra wala ko je lesɗe fuu muɗum kañum waɗi so waɗi misalu be misra to haɗo modi ɓe sewiyata to e no waɗi seydna Umar wi annabi jo eggiti fasira aje man lallay fottinama ayaje ɗe sakiri siburgo ayaje riba ɗe pat maje ɗe wari ha hitandere jeetataɓre ɓe hitandere jeenabre mana dutti ñalɗe seɗɗaɗi annabi jo acca duniyaru ɗo ɗon ayaje man wari kañum waɗi ɗo yeeya fatuma kata o wi o wallini ribal jahiliya tottonon o harmini ka ba tatan ka harmi no ɗo seyi laati woɓɓe nder modi ɓe wi ha jotta en anda ko woni riba ngam riba ɗo ñukki nder filuji bana no kujeji ñukkata ha nder hunde nde heftatake woɓɓe ɓe fottini ɓe mbi lallay aa na way annabi jo fassire ba annabi jo fassiri amma laataki filuji ɗo canja zamanuji ɗo sanja kanjum on waɗi wala mo foti wiyama waɗi haɗa o andi la lallay kaza ɗum riba on kaza bona riba ba woɓe feere bo seɓe lorti ɓe mari ayare man wa ahalla llahu lbay'a wa harrama riba jamra wi wa ahalla llahu lbay'a o dandi coggu wa harrama riba aa an ɗon haɗo ɗon an ɗo ɗum jinsigol on to ay to an laati nder jinsigol kala coggu fu Allah danni ɗum kala riba fu bo Allah harmini ɗum to jotta kam moy on heftata kalaji coggu man moy on bo heftata kalaji none cogguji fuu muɗum o filita be maji ko cogguji riba fu o filita be maji ɗo woɓɓe nder modiɓe ibnul arabi o walli ha deftere makko wiyetende al awasimu min al awasimi ha nder deftere man o walli o wi ayare ɗo ɗon nder ayare waddi mujmaluji ɗi a fotayi a hawtaɗi mana nda ɗum ɗo ahallallahul bay'a alifi be lamu wari alifi on ɗo bo ngol olla kala jinsi fu ɗum alifi on jinsi gol on non bo riba bo amma momon foti anda ɗi o wi ayaje ɗo dole ɗe gaɗane tawili to sai modi ɓe yari fotti ɓe mbiyata riba asli muɗum fu hadiseji nayi on tay hadiseji jeego on kanjum on asliji riba hadisol arandewol kangol on jaɓago diga Abu Sa'id al-Khudri o wi'ata alzahabu bilzahabi walfibbatu bilfibbati والبر بالبر والشعير بالشعير والتمر بالتمر والملح بالملح فمن زاد أو ازداد فقد أربى الآخذ والمؤدي والآخذ مستويان فيها النبي دوري حديث الله أبو سعيد الخدري في اللغة أولي كنجيري بي كنجيري شردي بي شردي burruri alkamari be burruri sha'iru kanyum madum alkamari on be sha'iruri nden dibinoje be dibinoje nden ina manda be manda faman zada aw istazada faqat arba toni goɗɗo ɓe yadan bi yadin mislin bi mislin mana kanjum ɗum waɗatake sey coggu be coggu jungo be jungo nden bo yeru be yeru misalu bo be misalu to goɗɗo ɓeddi ko kuma ɗaɓɓitini ɓeddeego o ñaami riba nden hokkuɗo be jaɓuɗo fu ɓe fotan ha hadis on ɗo nden hadis on ɗiɗaɓol kangol bo ubatu ɗum samiti fillingol kangol ma irum ngol ɗo ɗo on sede ngol ɓeddi fassirgo o wi alzahabu bizabi tibruha wa wariquha وعينها الفبة بالفبة تبرها وعينها والبر بالبر مدا بمد والشعير بالشعير مدا بمد والتمر بالتمر مدا بمد والملح بالملح مدا بمد فمن زاد أو استزاد فقد أربى ولا باس ببيع الذهب بالفبة والفبة بالذهب في أكثرهما يدا بيد أما النسيئة فلا Abu Dawud fil hadiseji ɗiɗi fu o wi kanjum woni hadiseji wadɗiɗi haala kita riba hadise mo ngol wi kanjeri be kanjeri ko laati tibru ha maari be nanta aynu maari tibru kanjum on kecciri ndi sarrifaka ndi ɓe wurtini nder leddi ɓe wiyata ɓe nugo zamanu alham nde ɓe wurtini amma ndi sarrifaka ndi ɓolinaka ndi waylitaka ndi wartira hunde wonde feere kanjum on wiyete tibru
la yamassu nuwaru hinun minan nari lamaktira linnudari silawu ko fama ala tibri arun fi nnari hina yuqallab. Tibru to anan ɓe mbima tibru kangeri kecciri ndi firlitaka ɓe wasiri ndi ha nder leddi ndi lowaka ha yite ndi waɗaka ko wato ka yewete kangeri. Kañum waɗi o wi azabu bizabi tibruha wa aynuha. Tibru mari kay ɗon kecciri, ayni mari bo sarrifandi ndi wartirama ko ceede dinaruje ko kuma ndi firlitama ndi wartirama pawne goɗɗe feere. Nen al fibbatu bil fibbati, kangeri bo cardi bo be cardi kaydi ma so o wi tibruha wa aynuha, laatindi tibru ha mari kanjum woni kecciri mari ɓe nanta ayni mari firlitandi wartira ɗum dirhammeje ɗe suleje ko hunde wonde feere. Sey on wiyata waddamaru wal burru bil burri muddan bi muddi, burruri ɓe nanta burruri ɗum none on nder none alkamari. O wi mudduyel be mudduyel fota kalkal kenan. Nden wa shairu bi shairi, shairu ma ɗum none on nder none alkamaji. O wi mudduyel be mudduyel. Nden wa tamaru bi tamari, mudduyel be mudduyel. Nden wal milhu bil milhi, manda be manda, mudduyel be mudduyel. Faman zada awista zada, to ni goɗɗo ɓeddi nden o jaɓi, o ɓeddi ha yeruɗo nden o jaɓi yeruɗo, awista zada ko kuma o ɗaɓɓiti ɓeddanego hedde ko o canja fakat arba o ñami riba. Sey o wi wala basa bi bai'il fibbati bil wala basa bi bai'il zabi bil fibbati, gacce wala goɗɗo sodira kangeri be cardi, a wara a tawa cardi a sodani be kangeri ɗo ka gacce wala. Nonnon bo a soda kangeri be cardi gacce wala, amma kanjum bo ɗuɗɗum majum fu yiɗama nagdan bi nagdi. Amma nasi'atu ɓeddari fala, woni nasi'atu bo kanjum on sabbitugo ha wakkatiyel gongel feere, kanjum ko fala. O ɗon hadisol ɗiɗaɓol. Sey hadisol tatabol, hadisol tatabol bo kangol hadisol warugol ha haala Bilal, kangol ma Abu Saïd al-Khudri filligol. Abu Saïd al-Khudri filli hadisol man o wiyata Bilal wari annabi sallallahu alaihi wasallam, jaa Bilal min rasulillah sallallahu alaihi wasallam bi samarin bi tamarin nayyin. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أين هذا؟ قال كان عندي تمرا رديئا فبئت الصاعين بهذا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أين الربا؟ ولكن إذا أردت بيع التمر فبئ ما عندك بالدراهم ثم اشتري تمرا. Bilal o wari ha nabi sallallahu alaihi wasallam o waddani mo dibinoje feere. Dibinoje ɗe ɗon none fiɗɗe feere feere. Dibino en larata ɗo ɗe ɗo mari none feere feere ko watta bana none 100 be none feere feere. Kañum ko ha meɗen toni en lara goɗɗe feere juɗɗe, goɗɗe feere dammuɗe, goɗɗe feere gomoɗe, goɗɗe feere celeɓɗe, ene ni en ɗo yiya none man, amma ha ɗe remata ɗe ɓe ɗon none feere feere, kala nonde fuu bo be daraja muɗum. Bilal so wari ha nabi sallallahu alaihi wasallam so waddani ɗum dibinoje man ɗe laati biyeteɗe naabi'u ko nayi'u ni ɓe ƴonata ɗe. Nde wardi be dibinoje may se annabi wiyata mo to a heɓi dibinoje ɗo mana marɗe daraja on. O wi oɗo mari dibinoje goɗɗe feere on ɗe ngala daraja. Se o canji tasa ɗiɗi be nanta taso. Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗi ɗo on woni ayni riba, mana ɗo on riba karamka. Amma to a yiɗi jango no a watta a sora dibinoje maɗa ɗe ngala daraja ɗo, no a sori ɗe fu be dirhammeje sei a soda ɗe a yiɗi bo be dirhammeje. Amma to a hosi dibinoje a waɗi a canji be dibinoje a waɗi riba. To dibino be dibino dole ɗe fota. To ɗon hadisol tatabol. Nden sei hadisol nayaɓol, kangol ma irum ngol ɗo on. Sahabojo goɗɗo feere o wari ha annabijo sallallahu alaihi wasallam o waddani annabijo diga Khaybara o wari, so o waddi tamaran janiban. Annabi sallallahu alaihi wasallam kullu tamari Khaybara hakaza? Qala la, bal kunna nabiyyu hadha bi sa'aini aw salasin. Qala lahu sallallahu alaihi wasallam la taf'al, walakin idza aradta an tabi'a ma indaka fashtari hadha tamra. Annabi sallallahu alaihi wasallam aw kama qala. Annabi sallallahu alaihi wasallam se hanko wari ha annabijo o waddani ɗum dibinoje man biyeteɗe janibu ɓe waddande annabijo so wiyata kadi dibinoje Khaybara fu ni wayina, mana ko ɗe ɗo ha Khaybara bo ɗe seɗɗa ɗe marɗe daraja. So wi
ɓeɗo soodira ɗeɗo ɗo be dibinoje ɗe ngala daraja tasa ɗiɗi ko tasa tati. Annabi ɗo wimo ta waɗu, kanjum wonte riba. No a watta jango a soora ko woni ha maɗa be dirhammeje, nden a sooda ɗeɗo ɗo man. To ɗon hadisol nayaɓol, nden hadisol jeyaɓol kangol no goɗan Sayda Aisha irin cogguji ko nandi be manni. Nden hadisol jeegol kangol ma Sayda Aisha jeyaɓol wari be Muslim filliɗi. Jeegol kangol mo ngol wari am waɗɗa dedei je Zaid ibn Arqama waɗi be debbo biyeteɗo Aliyatu, o soranimo maccuɗo be nanta nyamande dirham 1,000. nden so o lori o sooditi maccuɗo on be dirham 600 nagdan. nden o wari o yecci Sayda Aisha ndano o waɗi, ɓe ummi diga Sham, diga Kufa ɓe waɗi ɗum. O wari o yecci Aliyatu, o wari o yecci Sayda Aisha ndano o waɗi be Zaid ibn Arqama. O wi aya a wiya Zaid ibn Arqama o wonni jihadi mako be annabijo sallallahu alaihi wasallam, ko o waɗi ɗo kanjum on riba. Sai Aliyatu wiyata ko enen to mi hokkiti ceede man, mi dari ha dow dada ceede am tan mi hokkiti riba. Sai o wiyata fa on taba fala isma alayhi. Hadiseji jeegoɗo kanjum waddi asli riba no woni, ko woni riba. To samodi ɓe siiwi hadiseji man ɓe wurtini ɗi dow riba none tati lonnuɗe, sei nayabre nde konnguli woni ha dow muɗum. Arande ribal jahiliyati. Ribal jahiliyati kanjum on ko e mboli arande ɗo, kanjum ha nyamande ɗum watta. A hokko goɗɗo nyamande nden a ɓeddana mo sarti, hanko mo ɓeddana riba. A ɓeddana mo sarti, o ɓeddana riba ɗo kon wara ka dillugo kadi ha wala kero, ha taw o hefti dara ceede mako nde ɗiɗi ko nde tati ko nde nayi pat mo a yoɓaymo o waccata ko ɓeddango maɗa. ɗo kankam wiyete ribal jahiliyati. Se ɗiɗaɓol bo kanjum ribal fadli. Ribal fadli bo kanjum on ɓurtiriki ha yeru gootu. A wadda dibinoje ɗo tasa ɗiɗi, a heɓa dibinore ɗo taso ɓayen fasiri hadiseji ɗo, ko kuma a wadda kanyeri ndiɗo ɗo ɓollinandi, a wadda ndi bo ndi ɓollinaka, sai a canja ɗum, sai a wiya to ndeɗo ɗo nde ɓollini ndi ngam sai a ɓurna dow ɗo, ko shardi ko nandi be majum. Ko kuma sha'iru on, a wadda sha'iru yo tasa kaza, a hosa ɗo bo tasa kaza. Ko kuma burruri on, kala ni hunde nde woora yeru woora on, amma sai ɓurdidira. To amin yokkama je am kaza, am bo a ɓeddana am je maɗa. To ɗo ɗo kanjum wiyeteɗo ribal fadli. Sai tatabum kanjum woni ban nasiyati, kanjum bo kanjum on hunde nde a watta a sabbitina to kaza ka ndano a watta, amma to a sabbitina ko kaza ndano riba ma ɗa woni. Sai naya ɗum kanjum on ɗum Imam Malik waddi masaba mako, kanjum ɗon dow qawlu ribal ajali. Kanjum ɗo ɗum ihtiyalu on je riba, kanjum fu ɗum nore on nder riba, amma ɗum ɗo waɗa dow nasi'atu on, dow faɓɓitingo. To noneji nayi ɗo kanjum ɗoni riba jiji modiɓɓe siiwi ha nder hadiseji jeegoɗo. Ɓe wi asli riba kam hadiseji jeegoɗo, amma bo noyi ɗi waɗi bo kanjum none tati ko yahugo nayi ɗo. To ɗiɗo ɗo woɓɓe feere nder modiɓɓe ɓe pat ɓe ɗo fotti ha ribal jahiliyati, amma ɓe famray ha ribal fadli. Hatta nder maɓɓe hamɓe sahaba nabi sallallahu alaihi wasallam, irum Abdullah ibn Abbas, irum Muawiya, hamɓe ɓeɗo yi'a azabu bizabiro seeto laati aynu maari gooto, mana seeto ɗum tibruri ko kuma ɗum ayniri. Ngam dalila hadise ol waɗi ubatonnu sanidi hadise ɗin kuduri filligol, o wi gonu waɗi zamanu Muawiya on ardi konu man ha leddi Sham. Ɓe njahi ɓe gaɗi dalagu ɗuɗɗum, ɓe gaɗi dalagu ɗuɗɗum, sai ɓeɗo sendana ɓe fay'u, sai nder man woodi kakeli ɗon, mana kofiji ɗon ɗi kangeri. Sai Muawiya waɗi ɓe soora kofiji man, to sai ɓeɗo fottina, o wiya sodan be kaza, o wiya sodan be kaza. Ubadatun samiti sai nani, so o wiyatamo samitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yanha an bayi zabi bizabi wal fibbati bil fibbati illa mislan bi mislin wa yadan bi yadin, faman zada aw istazada faqad arba. O wi mi andi annabi sallallahu alaihi wasallam haɗi ta ɓe soora kangeri be kangeri, sai jungo be jungo, yeru be yeru, ta ɓurdinira. To goɗɗo ɓeddi ko o ɓeddanama ni o ñaami riba. Sai Muawiya ɓe waɗi ɓe ci Muawiya ay ko a wiɗo sahabojo feere wi dagay. Muawiya so ɓe waɗi ɓe mofti jamare fu, ɓe waɗi ɓe mofti jamare, so o va'i mimbar, ɓe va'i mimbar, so wiyata ma balu aqwami yatahaddathuna an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa qad
صاحبناه وشاهدناه ولم نسمع ذلك منه. ورد مسامل سيء أمي أبي فوالله لنتحدثن عما سمعنا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم ولو كره معاوية. معاوية سيء برني أمي أنكون أمير المؤمنين وبي كدي نوني بفير بنوفتا بيوي بينني النبي جوي كذا من من صول صحابة النبي جو من جد بي النبي جو من وادي شاري بي النبي جو من نني النبي جوي من هم بيوي بينني وبارزو سامي سيء أمي أبي والله من يوم كم من نني النبي جو كم معاوية يدا. Odo sey masaba di parce fottini do hala kanyeri be fibba ribal fabli dore sedum lata yadan bi yadin mislan bi misli to daraja jimale lati fere sede on canjat badaluman mana asora jemada no asori pat asodi ta ko amari haje amma o mi hokki ma jema am ba hokka mo jemada ngam je amburi wodu ko jema burda a daga ta ko tawadi non ni anasiner babor riba. Wakati lo achata ina fasira ala riba no hani endo sigi dum se wakati de ya lazina la taqulu rida aba wa mubafatan entamme etu gato to amma ko famete hado ko joga tan tsaya do wa Allahu al-bay'a wa harama riba ribaji gade te ya zamanu rumede kiso taydo asli ribaji karamdi wobe modi be yi jotta bana bankiji to alari no bankiji yirta banki jibe Nigeria pat isama do ribal jahiliyati do majiliyata awaran asiga cede mada goddo boran dabita nyamande cede man to dabiti nyamande cede do o dabita bana million re sebe mbiya mo be hokkanno million re man o yobande nder nduubu do gebe amma o wartiran million bereta o jabanan ko kanyan ndere amma o yobiran nder duubi didi nder duubi didi do to o fi lissafi ko o yobata se o tawa o yoban million re bereta to banki ji fu do yata se banki ji is fere muɗum ha banki ji meɗen amma luttuɗum banki ji pat do yata kanjum ha modi ɓe fere jotta ɓeɗo sigi a hosa cede ma a yara ha banki ɗum laru on amma ha sharia dagatako yimɓe ɗo yara cede muɗum siga ha banki ko kuma ɗo waɗa mu'amala be banki ngam dalilan law en wala badilu banki man mana en wala ko dawata darnde ba en bolli irum jamol jamagol bana santo en jabi do dum usuru modi be on ha lesde yeso ha arabbe atawan hambe be do ngadi nizamu buruko mabbe al bankul islami jotta don bankul islami kan nga hakata ma cede ayata be kama cede amma bo nga wadan muamala do nizamu ji filuji don wodi murabaha don wodi qiradu don wodi muzabana don wodi filuji don dagidi to do maji yer isna bankima hande ayidi sare amma a wala cede sare nda sare wurtinama coggu ɓe sigi nde ha lumo million 10 amma a wala cede man to se a waɗa noyi se on egga ha babuwol coggu on warta nder babuji coggu on warta ha babuwol murabaha ɗum wonani babuwol murabaha banki ɗo mari cede jayis ɗo mari cede jayis se wara sooda sare man to soodi nde million re jayis se soritinama million bereta ha soodi million 10 se soritinama million 15 amma a yoɓa nder duuɓi kaza ɗo ɗum dagi ha babol murabaha ngam na ceede banki hokkima ba to ɗum ceede on latanno riba amma nde sodanima hunde feere on eggi ha riba warti ɗum murabaha on to ɗo jayis yata nonnon bo ha filoɓe ɓe yiɗi ɓe fe'a kare ha campani amma ɓe wala ceede sei ɓe waɗa jayis man ya fe'ana ɓe kanga on fe'ata kanga on yata lara no soda kanga on waɗata kanga mo ɗari bande ga tokkata sei nga waranga wakkandi a sori fu a wartira yimɓe a hokka to kanga on tan jotta en heɓi banka kanga man ma modi ɓe feere lugginiɓe ɓe wi kujeji feere ɗon kanji maɗi shafi riba ha nder nisamu maga amma luttuɗum bankiji Nigeria ɓe kurata ɗi pat maji ɗi isama do nisamu riba en ɗo waɗa mu'amala be maji dow babuwol law ngam badilu wala mana en heɓata ko en siga ceede meɗen to a wi a sigan ceede maɗa bo to ne filma mawnan yani jotta bana zamanu meɗen woni jotta ɗo to filma yetta million nogas ko million ko ɓurata non neni a wartinima cungo la fota warta ceede a joga lamta jogi ɗe wartante lawru ko kuma ɗe wartante masibo goɗɗum feere dole maɗa se waɗa mu'amala be banki to yimɓe ɗo huuda be banki ha dow ɗume ha dow babuwol law to se ko fe'ata ha meɗen ha demeterle ɗum ɗo waɗa goɗɗo jaɓa buhure dabbude ko seeto o yoɓa buhu ɗiɗi dabbude
to kanjum ayi ɗum laari ɗum yanan ha nder babol alburru bil burri wa sha'iru bil sha'iri ko kuma e wawan en fasarana babol nasi'atu wodi modiɓe o feere ɗo ngaɗa tawili ɓe wi'a a dagi amma ɓe jaɓantake ngam laaraki kujeji ɗiɗi laaraki makasidu sharia no yahirta jotta nden ɓe waɓɓu meɗen no on woni jotta en fotai sota dow asliji ɗo en mbiya en hoosi ha dow liseji goɗɗi feere shelɗi to kanjum a hokka buhure seeto ko a jaɓa buhure seeto a ñaama a yoɓa dabbude buhu ɗiɗi ko kuma a wara a jaɓa ceede kaza a lorna kaza ayi en andi ɗum ɗo ara ha leddi meɗen kanjum ɗum pat majum ɗum yani ha nder babol ɗume nder babol ribal fabdi allah reenu en to kanjum woni jamirawo wi fa halallahu lbay'a wa harrama riba jamirawo danni coggu kam filuka dagi ɗum waɗe ñamande bo dagi ɗum waɗe amma riba harminama wa halallahu lbay'a wa harrama riba faman ja'ahu maw'izatun min rabbihi fantahi to ni goɗɗo waasu warani diga ha jawmiko oɗon no bo waɗa irum kujeji ɗo fantahe o hempiɗi falahuma salafa bimana to a goɗɗo oɗon no waɗa riba nden o nani allah harmini riba diga ñande o nani sei o acci to ko saali daganimo mana ribaji ɗi o ñaami ɓe wiyatamo to o lornu falahuma salafa waɗi ɓe waɗi fasaru e ɗuɗɗum ha falahuma salafa ɗo ay lahuma salafa ɗo woɓɓe modi ɓe wi'a o lornatako o feere wi aa kiita maako falahuma salafa ɗo kiita maako ɗo dow maako allah waɗa no yiɗi be maako waman aada fa ulaika ashabu nari hum fiha khalidun waman aada to bo goɗɗo o warti o nani allah harmini riba nde oɗo wari o fuɗɗiti to fa ulaika ɓeɗe ɗo ashabu nari ɗum yimɓe toon hum hamɓe khaliduna ɓe ɗumo fima nder makka allah reeni en ayare ɗo nde wari nde ɗo yusɓa nisamul ictisadi mi sifa amma nisamul ictisadi bo je yahata dow fitra ka allah tagi ɓiɓɓe adama ha dow mum riba karan ɗum ha dinaji fuu kala dinaji fuu harmini riba ngam dalila riba chanjan nisamul ictisadi ha laruji ɗi fakko dinaji riswiɗay ɗo amma en kosan naya ɓol ɗo dow magol e gatta bayani seɗɗa jotta talakaku ngo en yi'ata lesɗe afrique ɗo wondi dow muɗum ɗi fuu maji ɗi mahama dow ɗume dow ella riba ɗo riba ɗo mari wajhuji ɗiɗi ɗo mari wajhu arandejum je allah ittata barka jawdi yaha warta torrama nema gaɗo ɗum riba ba en fasiri arande aya nden ɗo mari ella je kañum ɗo ɗum mahan talakaɓo ha talaka en ɗum ɓeddan jawdi ma marɓe jawdi nde ɗum warata jotten ɗo andi kala lesɗe meɗen pat ɓeɗo doogi dow budget maji ko kuma dow ko ɓe sendanta albashi ma'aikata en be kuuɗe ɗe leddi dogganta nane maɗo doggi dow kuje ɗiɗi arande ko risku leddi wawata wurtingo ko ɓe wurtinta ɓe soora ha lumo duniyaru ɗiɗaɓol bo ɗo dow banki duniyaru wiyetenga World Bank ko kuma Bretton Woods ko kuma Paris Club banki ji ɗon kanji kuugal maji nanema ɗum jumla yimɓe on muta wahishina yimɓe halluɓe on ko lesɗe kalluɓe on kuugal maji ɗume ɓe wara ɓe lowa lesɗe afrique ɓe laara risque muɗon sei ɓe lowa on ñamande to ɗi lowi on ñamande gomnati monon ka jaɓa gomnati ma nga adila ko huwa nga wala adila ko hu ɓe senda ceeɗe sei ɓe ɗaɓitan on riba sei a warta ñebbam mon ko o wurtata ko risque leddi mon ko wurtata fof on ɗo yoɓa ñamande on nden ñamande ɗo ɓe waɗanan on riba je on wawata yoɓugo to on jaɓi million re ha maɓɓe sei ɓe waɗa on o yoɓan million 3 nder duuɓi 4 nder duuɓi 4 go to wari timmi saliri on yoɓugo sei ɓe mbiya to jotta ko on joɗa ɗum waɗa haykala biyunuma sei on lora on fuɗɗita jotta kam to ngam mai jotta ka nde saliri ma yoɓugo kaza no en watta ngam mai jotta ka a ɓeddani yoɓugo geɓe ɗiɗi ha kala lewru fu nda ko a hokkata kala lewru fu ɓe ɓiɗa gomnati ɓeɗo yoɓa kala lewru fu ɓeɗo wiɗa warta ko on wurtinta on soora bankiji man on jaɓata ko on wurtinta on soora bankiji man on jaɓata onon kadi kono nde ado ñamande wakkati yoɓugo albashi wara wala ko yoɓata dole banki moɗon dilla dole gomnati moɗo yata fa ñamande ha banki duniyaru ko boden ko waɗi en wiɓe halluɓe ɓe hokkatama ñamande ɗo sei to ɓe waɗanima sharɗiji goɗɗi nder sharɗiji man ɓe waɗama a waɗa ko torrata leddi maɗa jotta taki en yiyata en nasi damuwa taki ɗo gomnati wa saalunga
nayi nga waɗi mu'amala taki be nanta gwamnati Morocco. Nde ɓe waɗi mu'amala taki be gwamnati Morocco, bo Morocco ɓe ɓuri marugo taki, ɓe dinga nasugo taki Nigeria. Hitande man on en waɗi ko sodugo taki 7,000 7,000. Nden gwamnati sai nga wari nga tefi nyamande a banki duniyaru. Nde nga tefi banki nyamande duniyaru, banki sai wanni mo sharɗi on arande on o itta wallinde ɗo andata taki ɗo. Ɓe acca mu'amala be Morocco. Gwamnati mo yiɗi nyamande mai dole acca. To diga ɓe jaɓi nyamande warti ɓe fota ɓe waɗa mu'amala be Morocco. To ɓe waɗi mu'amala be Morocco ni to ɓe nangat jawdi maɓɓe. Mana sableje jabuɗe kuje ɗo ceede maɓɓe sai ɓe nangata ɓe mbi'a ai mi haɗino mo o yewi sharɗol kaza ngam man ceede lewru kaza ɗe ɗo min nyamiɗe min hokkata on. To sai warti laati sai kañum waɗi torra mai sai wara yana dow ɓeni yana dow talaka. Gwamnati kanga dole nga ɗo yaha, nden gwamnatiji ɗi en mari goɗɗi fuuma ɗi ngala adilaku, wala ko yaliji be taraka. Ardiɓe pannana ɓe ɗo ardata jibaji maɓɓe be ɓikko maɓɓe ko nandi be majum. Dow man ɓe ardata kañum wala ko yaliɓe. Ɗo nasara en waɗi wiɓe min hokka on nyamande kaza amma be sharɗi on waɗa kala ni wala kala ameɗa ɓe heɓan ceede na ɓe wiɓe saɓe aɓe a senda. To ɗo kanjum on loowi en nder talaka ko en giyata ɗo. Amma leddi meɗen ɗiɗo mari risque je en wawan wi'ugo ha Afrique ɗo wala leddi yetti risque, ko kuma en wawan wi'ugo ma kay famɗi leddi mari irin risque meɗen ha duniyaru. Ngam somore ɓe somata Nigeria hamɓe 360 plus 360 ɗo none ma'adiniji je woni ha Nigeria on. Nigeria ɗo mari ma'adini ko duniyaru pat marata 330 be 50 kanjum ma'adiniji woni ha duniyaru marɗe daraja. Nigeria ɗo mari ɗi fuumaji har be goɗɗi feere. Nen fitina je yiyata reta ɗo pat ha on laari fitina kaɓe ɗo waɗa ɓe ɗo mbara hoye fu woodi risque feere ɗo waali ha leddi ko ɓe ɗo wurtina on. Hamɓe on lowanta on fitina man on waɗata mbartirgo sai ɓe wiya to soja en wara rena babal man. Soja en ɓe ɗum on kuugal maɓɓe, ɓe ɗon wurtina ma'adini je ɓe ɗo sorano nasara en ha duniya yasi. To irin maji kanjum on fitinaji ko nasi en. En wi ko en yiɗi fasirgo hala riba, kanka on waɗi lesɗe meɗen pat ɗo jooɗi nder talakaku ɗo. Amma lesɗe meɗen ɓuri lesɗe ɗe en yi'ata ɗo jeynitare, ɓuri lesɗe ɗe yiyata jeynitare. Jotta to ɓe yeccete nyamande ɓe tokkata Nigeria be riba ka Nigeria, kañum gwamnati man nga fotai nga yecca talaka maga haqiqa. Amma to nga yeccan no ceede riba ko nga yoɓata kala lewru fu, to hakkile talaka en accataɓe ha dow laamu man itamɓe. Kala lewru fu ko ɓe hokkitita barki duniyaru be Paris Club ko ɓe hokkita kala lewru fu, to ka to lewru waɗi ni ko njebbam ɓurti no sori to hokke ceede riba kaza na way asli nyamande ba jotta ka riba tan ɓe yoɓata. To kañati gwamnati fota wurta yecca talaka Allah reeni en to ko Allah harmini riba ngam torraji ɗiɗi torrata nder man riba ɓeddanan marɗo maral, nden bo ɓeddanan talakajo bo talaka ko Allah reeni en. Allah nafu en bekka en nani. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.